Joom ko dañɗo lembe. O resi de lembe ɗo ko garowo koorka. O haangaaka. Joom, Sayo waɗi ɗum ɗo. Mbaɗ gila ngarmi e galle, ayre duro ko mi meeɗaani dañde. Ɗum wona an waɗi noon, ko Allah waɗi. An aɗa anndi ko Allah yiɗi an. An suusi daraɗo aɗa haalna mi haala Allah. Joom he, aɗa anndi ko jinmi annde, jinmi ko ya rokkam daadam, a nani? Ah, ko woni? Sa naati hannde galle, billahi o warma. Hannde tan o yooɓoto wonki ma, an yo debbo ma noon. Mi annda fof keɓi ɗon waaloyi. An to joom woni an? Mi namta joom. So mi namdaki mo joom, mo namdotomi joom. Ko mbatta ɗo, yaltu. Ay, waɗam ni, wa ndiya. Ii! Eh, gasi mbimi. Ƴeew hoore ma, gasi mbimi. Gasaani, mbimi gasaani. Gasi sali. Gasaani. Ay! Allah o ni seedi jooni wonɓe ndorman inna Allah. De, la ilaha illallah. Salmat. Addi ɗo bonno o defi bone. O wonta totta ɗo dépense galle he. An bébé, an nene ma hen sa wona naafiki de. Ii. Joom kala ko naati gila subaka haa naange muti ko an nanni mo hen mbiya haydara mi tina. An mo ko kon sehlaaɓe ko ni mbaɗɗon. Kala ko waɗi a tini. Aɗa anndi. Wallahi mi tinani. Mbiya mi tinani. Allah woni seedi, Allah ceerno, Allah. Gite ma boɗeeje wayno gummiɗo baar mbiya mi tinani. Ummanom ɗo waay. Ƴaa yo mbabba fedde. An kuɗa ɗo. Mbiya kam mi waawa waalde ndu ɗo suudu, ko ndu suudu mbaalanmi. An joom aɗa selli. Sa waali suudu o, ngoppuɗa o, est-ce que ko o dañ ko, ma oɗo dañ ɗum? Ne. O ke sen dañanno ma taw ko dañi ɓooyi. Ey joom. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe julɓe tedduɓe, min calmini on, min juurima on. Kala bani Adama ɗo wawi wonde, min calminima, min juurimama. Ene wiya noon hande min jooɗima ɗo min gowi jooɗade, kadi min garti ɗo min gowi arde, ɗo e nder Fouta Plus. Amin calmina dendagal yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Fouta Plus. A dowle Sénégal e caggal leydi fof, min calmini on, min juurima on. Ha joni kadi ko artude e mon e seeɗa seeɗa ɗe min mbaɗanno hakkunde amen e mon. Mogoji amen fof ko tenti e dow ɗemgal Pulaar, kadi e weltinde woni hen e yeeɓiyankoɓe, kadi woni hen e rewiyankoɓe Fouta Plus. Hande noon so jiimi jooɗima ɗo henna, won ko jinmi haalde, won kadi ko jinmi labtinde. Sibu ko minen e mon ndendi golle ɗe, kadi ko minen e mon kadi ndendi yidde nde, walla ni ene wawi wiyede ni ko onon ɓuuri min e hey yidde he. Sibu so hunde natani, oɗon namdo. So naati kadi, mon belto hen, mbaɗon commentaire uji mon, mbaɗon aimé mon, ha paara kadi mbaɗon partage uji mon. Wadde jobdi ala namon. Amin jetton noon kadde jettori. Amin mbiya yo jomiraɗo joom bawɗo o yoɓ jobdi. So jii hikka noon, ko tahi min mbaɗani galle joom, korka galle joom, hono no min mbaɗiranno korka galle joom ni, won ko saabi. Sibu on majjani, debbo gonnoɗo e amen o, ene wiye Dieynaba. Kanko wonno hen yumum joom. Kanko hikka noon joom galle makko sanki. Joom galle makko sanki, nden sunare nde min gondi, vraiment min mbawa wadde galle joom honno galle joom waɗirano ni. Kono noon kadi min mbawa joɗade sans pour autant que min gadda noon hunde ko mbawɗon weltororade, walla ko mbawɗon joɗade nder saluji mon, oɗon jeeɓa, oɗon jala, oɗon belto. Min gaddani on kadi korka galle joom, kono noon e facette goɗɗo mo ganduɗa so jeeɓi, mon jii ko yurmini, mon jii ko jalni, kadi mon jii ko neɗɗo wawi tirde hen leçon ji ɓeydotoro e gurdam mum. Wadde noon amin mbiya on, ɗum saabi hikka korka galle joom mbaɗannoɗo mo gowɗo noon wadde o, on hikka waɗata. Mais min gaddi noon kadi korka galle joom goɗɗo e facette goɗɗo, e couleur goɗɗo kadi, e goût kadi goɗɗo kadi, min pawa noon ɗum inchallahu taala, te amin jenana kadi mon belto e komin gaddi ko. E wiide on tan noon, min calmini on, min juurima on. Kadi ha joni ko hesɗitinde, jeyaɗo amen o, sibu o jeeya koye amen. Joom galle Dieynaba o, vraiment amin mbiya mo, min jeewa mo. Vraiment min jeewa mo. Sibu ko addani wiide min jeewa mo, hay so min goni nder tournage, omo nodda appel vidéo ji, min fof min kalda e makko. Wadde ndu naati ndu, yo ɓuura mo ndu yaltindi. Yo Allah ɓeydu yurmende mum e makko. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo, ya ñaama Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dieynaba kañum ne, amin ñaagoto ɗum Allah. yo Allah hokku ɗum muñalla, yo Allah hokku ɗum ɓernde no muñiri. Kadi ngannden kadi aduna ko yahtan mboɗo mara, hay gooto e men jeyaaka ɗo heen, enen ɓe fof ken yahooɓe. Wadde noon, wa ma zalika al aziz. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min calmini juulɓe fof, min njuurima on. A jaaraama, a jaaraama, a jaaraama. Allah wiima ya yettin geɗe ma. Uddit ɓernde ma, mi wallu ma. Ka debbo walla ka gorko, dewgal ma ne waɗi caɗeele, walla dewgal ne satte ma. Ɓatto kerem walla lati amu he ahuni. Kumtiɗoɗa kem geɗe ma. Aɗa yiɗi Allah wallu ma e dow udditaare bannge kayitaaji. Aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma, walla aɗa yiɗi mbelam e dow jinnaaɓe ma e liggey ma. Ɓatto kerem walla lati lumière et réussite. Aɗa wonde e gite, aɗa wonde e kunundi, ɓanndu ma ne maayi, softaani. Ɓatto de mauvaise langue, so woni kerem, so woni lati. Aɗa wonde e liggey, ɗum noon ɓatto kerem walla lati, la main du mal. Aɗa yiɗi laabeede dow situation ma, dow geɗe ma, ƴeewde holko Allah yiɗan ma, ɓatto soin privé. Soin privé, pewnaneɗa lati ma e kerem ma. Ko waawi wonde fof, selfie numéro gonɗo les o, ƴeewaneɗa, laaɓeɗa, mbaawa anndude hol soin ɗo jooni ɓuri moƴƴude ma. Ɗum noon, on calminaama, te on jaaraama no feewi, on jaaraama.